bandiraɓe ha ɗo yarete gonɗen koye Padalal wuro Siré Diye ɗo nder ɗo noon eɗen mbawi wiide ɗo wiite ko galle jobɓe so tawi hakkille rutima caggal guila ko ɓooyi ko galle mo ganduɗa ɗo wona eɗen mbawi wiide galle o foof naati e nder ndiyam kadi minen nde min gonanno ɗo e temps cukaku min mbiyano ɗum ko galle fleur e on saaha fleur o ko hedde oya banggue darino en face galle Siré Chef donc ko yidde tengtinde wiide ɗo e duuɓi soko tawi wuro Padalal heblanaka ene wawi caɗele mawɗe ma garoy e sukaɓe jibinaɓe oɗo yonta holko wonata caɗele ɗe ma maayo ngo ngo wallat avancé o ñaama galleji keddiɗi ɗi ɗo ko galle Yaya Hatte ɗo won galleji gonnoɗi ga puisque ɗo ko hakkude wuro wonno kono mabbi ha laaɓi ɗo lanaka dogata ɗo koye dow koye galleji lanaka dogata ɗum saabi maayo ngo ñaami ɗum ha laaɓi emin jogui kulikuli noon min ganda no min mbaɗata min kaldawo ma ɗo o min ɓuuri famɗude duuɓi e ko teskirimi tan duuɓi jeetati ɓennuɗi ɗum nawi ɗiɗo galleji foof ala noon ko haali min komi teskitaki ko par ce que min sanga nde ɓe gonno gande nde wuuro ngo wonno gande min mi teskita ko teskitima ko kalantumami iko heddi ko noon taade ne ara min ganda to haaɗoyta voilà ɗo kiiɗo lekki ki jiita encore koye galle ɗo wonno ɗo ko mawɗo goto ne wiye ñang ummino ko Ndar ari hoɗi ɗo galle jawɓe woni kiiɗo kinini jiita ɗo woni galle Ba Modi en taki ko galle Samba Julde en wonto kinini ki galle chef ɗo kinini ki ɗo wonno ɗo kinini ki jiitaki hakkude kinini ki e huɓere nde ko toon lawol principal ko heddi ga fof ko gasi ɗo wiyete tumde dubbi ɗo woni tumde dubbi sen ɓelin ndeɗe tumde noon garten ko tumde wotere en wiye tumde Moussa Siyel on ko jobo eyyi woni bamum Demba Lelɗe en sa nani wiyama tumde Moussa Siyel noon ko kanko ɓurno ɓadade tumde nde wiya tumde kaari wuuro ngo ko ɗo honno ɗo wonno ko natta nden mabbatano joni noon ko mabbata ko ɗum woni nawi galleji ɗi ko so maayo ngo naati tiguirigui ko caggal wuuro ngo ko toon jogoto probléme puisque toon ko paale ko toon natatno ha heewa ene reeme paale ene reeme kolaɗe maayo ngo kalde ɓuuri ɗo henna wonɓe dow ɓe ɓen lukata saabu ko toon ɓuuri luggidde nde won noon ala to faye gabborɗa tan koye karayal tawa anda karayal ngal ko weyndu guure kewɗe keeɓi ɗum wona wuuro ngoɗo tan puisque minen aɗa komin mbawi hen hay batte min gullito noon ko autorité ji mawɗi ɗi ɗin ballata min ɗo woni tumde Moussa Siyel ɓuuri takkino ko galle jowwuro wonno ko galleji tati gonno hakkude galle jowwuro o deuxiéme jowwuro o e maayo sa waɗi ɗum mesuré ene wona fodde wona 60 métres eyyi kono ɗo joni noon galle jowwuro mo garɗen joni o ɗon hakkude muɗum e maayo ngo ala lawol fof mabbi ha laaɓi ko jakka o fof yeehi ha laaɓi hakkude jakka o e maayo ngo ɗon wonno ɗon ko nokku biyeteɗo ɗo waɗete lamba ɗo wonno ko jakka o jimata koye karayal he pour so wayno lambaji gaari walla saroji ko ɗo yeɓeteno ɗum woni joni ko ala eyyi hande ɗo gonɗen ɗo ene wayno wuuro ngo koye hakkude tewi ngo ko yeehi ko ene wayno ko ɗum kadi hoɗa dowga en kadi ɗum ɗon ha joni nena ara naare nde nena adda nena ɓeeɗo natude e wuuro he min horam min kaldo e mon ɗo gallamen timmani 5 métres e maayo ngo on kadi ko fuɗɗi yaade aɗa ɗum garo ɗo e 3 ans 4 ans après en wawi yaade gallamen min pour kadi ɗo min koɗoy kadi en ɗeɓe wadde min difficulté seeɗa e ɗo ko Pallal komi Ablaye Djiby leela haaldata mon ɗo fayre ɓurtude komin suhaɓe ni kono min kawrino ɗo oɗo banggue foof no laabi sartaji e galleji gonno ɗo komin kawri hen seeɗa koɗo saaha hande hamin kuuli hen huuli mawɗi Allah waɗi moyen hokkani no yeggira maayo ngo riddi ha heftima koɗanɗe ɗe joni hamin ɗo noon amin darda ɗum ni hena somin jiiɗi noon somin keeɓi ballal min paabira ha ɗum ɗo wonɗo hamin birta ɗo min mbawa faade banggue goɗɗo hamin jiiɗi ngal ballal koye maayo he min jiimi ɗo ha duuɓi joyi duuɓi jeegom hay goto min ganda ko aranta min e batte maayo he kadi mbiɗa jooɗi komin ɓesɓe min jiimi koye maayo cuhlana men a wawa nangude hay goto wawa rende ɓiɗɗo dogan tan e puyboyo akal somin dañi eggude nomin maara hamin jiiɗi somin dañi fewnitorede no fewnirta hamin jiiɗi ko heddi ko tampere tan tuggande ham galle jowruɗo galle Mamadou Bohar ɗo ha yettanima galle Yaya Hatte fof ko mabbi ha laaɓi
ha bamule fof ko mabbe ɗo min dari ɗo ko dingaral wonno hakkude amen e maayo ngo ko galleji gonɗo bedda mawɗo wonno ɗo faade ha yaltoyi faade barkewi ko o bedda goto wonno principal hakkude wuuro ngo feccere wuuro he ngo noon yeehi ha laaɓi ɗo joni so tawi mana no maayo ngo ardini hakke amen hulde ko emin dokka maayo ngo dirtage min goppa kuɓeje ɗe e galleji ɗi min goppa ɗum dirtage hakke métre uji nogas walla métre uji capantati woto ndiyam ɗam mana tawde min e nder kuɓeje he ko kulol mangol min gondi so tawi min keeɓi emin jiiɗi wallede emin jiiɗi faabede minen e ɓesguji amen foof e guura amen min dañan mana nomin gurdi so Allah jaaɓi goƴa gadano Padalal hande ngoɗo maayo woni hoore surtout ngol ɗo cangol ngol darimi ɗo ene gasa ko ngol waydani timmani duuɓi 6 kadi heddi mataw ene wooda ɓe nanani kono ne famɗi mo tinani goƴa maggol par ce que finde mum cukalel meeɗi yolade ɗo e maggol timmani taw duuɓi 6 won peeje ƴettoɗe hen ɓooyi noon ça fait presque 10 ans won peeje ɗimin ƴettuno won immigré ji amen wonnoɓe France ɓe won fedde wotere nde ɓe jokkodirno ɓen kañumen koyemumen meeɗino arde ɗon jiimema he mbi kañumen solution ene jogini ɗo ene solution hol solution ɗo henna ko ene jogui noɓe mbaɗirta ŋore ɗe so cettama ha fewnama ha moƴƴi leɗɗe ene leɗɗe lore hen so leɗɗe ɗe lorama hen usta mabboji nawoji wuuro ɗi ko ɗum tan min joguino e peeje joni noon hawre nden fedde en woni no fusini min gande koye amen kono ɗum actuellement ham ɗumin goni jooɗi ɗo hamin jogui caɗele ngoɗo maayo ɗo ene 15 ans holto min jogori faade ɗo woni Padalal wuuro Siré Diya El Tambadou voilà ɗo woni galle makko maayo nawi voilà hande janggo ɓaawo janggo so tawi on poti e makko lakara hokkal toon c'est ça nini ɗo wonno galle Yaya Hatti somi jumani ɗo e maayo ngo CIC galle Yaya Hatti yeddima e ndiyam ko jojji tan Sénégal haɗani Ndakaaru no kewmi wiide ni walla Ziguinchor yimɓeɓe yooɓe jaltu bureau ji ɗi ɓe joola e auto ji mabɓe ɓe naata e nder leydi ndi bundi leydi ndi ko ɗum woni leydi Sénégal wona bureau Sénégal wona Ndakaaru satude yimɓeɓe cohlata yimɓeɓe jalta kuɓeji munen jalta bureau ji munen ngara ñamda e amen ñamda e mabɓe pijja e mabɓe jalda e mabɓe ha gotane ha laamo so laamima ene poti ruttade e yimɓeɓe ƴeewa hol caɗele munen saabu hay goto nokkirta longere yo ɗeɗɗo ha hawra e ladial neɗɗo nokkirta longere mawde ko yo reedu mum heew wawa gollade goɗɗum kala neɗɗo woto neɗɗo wonko saabi ɗum saabi ko won goƴa mo joguiɗa walla goƴa ɓesgu maɗa jimmi ko haalande on hol situation ɗo min dari ɗo min dari koye nder bamule Padalal ɗe jiimi koye maayo ko ɗum addi hannde Oumar Doro en pour min kolla ɗumen caɗele amen ɗo e nder bamule amen no yimɓeɓe no mabbirta ni eno maayo ngo no natirta yimɓeɓe ene jahani emin jogui hen caɗele kewɗe sibu ɗo dari ɗen ko métre uji 27 goni e nder maayo he ko ɗo otoji ndewanno ene jaaha ɗo woni lawol nder wuuro amen hande noon ko ɗum woni ko yeehi ha laaɓi eyi min kalnino ɗum ɗo amen goto woni Daouda Dia wonde ngolwal ko nana immoto ene ari ka ɗon fayi ko nder wuuro he kan kadi so ari nden affaire o ɓurata mettude o haalnomo ɗum ɗon mais dal hamin manka tan ko wayno danan darotoɗo tan fewna min ɗum ɗo caɗele amen gonɗo ɗo en de kono noon kam ha ɗo yeeso ko caɗele kadi jogori addoyde saabu ɗum ngolwal ka so ari ɓurata mettude ngolwal ka son jeeyi ha on jiimi toon ko soko ari ko feccan hakkude wuuro ngo teri ɗum heddo e ndiyam heddiɓe ngalaɗo koɗoy min ñaagui gouvernement o min ñaagui après yi joom doolen ɓe bon gara balla min e ko jogori wadde ɗo en ko so waɗi bon ko caɗele addanta min nanɗo era ngo foof ene wawi arde walla min hen taw mi nanani gullitagal wuuro ngo pour maayo ngo no ardini o hikka noon waɗiri ni wasataɓe gullito pour maayo ngo no waɗiri ni kono ɓe cuwa umman ɗum taw kono hikka no min kuliri ni so Allah jaaɓi en jiiɗi on programme Allah waɗi noon on gaari hikka arde ƴewde ɗum ɗo min kalno no wayni mine joni maayo ngo riddi min ha naate koɗan ɗe
Allah he moy hokkani min min ngeggiri min paata bangi goddo hamin dar non hamin ñaago ballal no Allah ko Allah wallata en nelaado mun hamin ñaage ballal laamu ngu no wallirti min faabo ara ƴeewa jima to min jimi do yiye ko min jiho so min kibi hay o sahan laamu ngu walla min godiri e min moniri ko min buri yidde kono wona ko jidda haw dum kebata e ko salmin don e juurade on e ñaagana don Allah moƴƴere e ñaagana leydi fof moƴƴere hadi dum do hadi min wona haaliyankoɓe pour dum do ko joni sa yini min gummini ko gesse min gummi joni gardo min kawri hon do min kaal dum do e wasiyade leydi ndi e wasiyade yimbe tout hadi e gonal min goniri do ni hamin ñaagi hen ballal e salminde juurade kala ko timme haale he ko Allah timmini kala hono be haale taw mi koy am koy mummi on calminama juurama on jarama tangol wonno ko do tan fuɗɗino se e nder ɗiɗo duuɓi joyi joni yehi ha heɓi yiga lamɗam ne gasa no mbimami ni koye less ngallam ne wonno faade kedde ɗum noon so jokki a andar haarata a anda ko jibini kadi tomin goni ɗo minen kay min jiiɗi faabede min jiiɗi wallede min jinno noon ko gadon ni ko ari hande ha jondiyam ɗam no wano e galleji he gandon musiba ne wawi heftade yimɓeɓe tawtinayi min ardiɓe min dowɓe yo goyto heɓɓe ɗum dowɓe pour wawa tinde gara paabo min guila ɓurani juuɗa men par ce que mine wuuro ngo min ƴettiɗo engage ha min jarani min mbi kala pittuɗo e wuuro he yo addu rufuɗo ha ɗo wawa jortade tawde min jiyani ko fate ballal lawmine walla min pour ha ɗo jorto eyyi somin keeɓi noon oɗon gara ɗo oɗon namdo min gueɗa men hamin kalano minen ko ɗum min jinno par ce que tomin goni ɗo gonga hay sa wawa yettade dow ne jogui wawɓe yettade dow ha yettoɗo foti yettade ɗo kala jibinaɗo ɗo hande gonɗo e ngal ɗo leegal e nandi ɗo ko goƴum eyyi ko goƴa men ha ganduɗa ɗon tan wawi haade ilam ɗam so heewi ha taɗo ay o e jakka joɗaɗo ilam no yaha ha yetto toon ɗum jibinaɗo e wuure fof ne andi ɗum woni hen nanɗo ha keewi jiiɗi eyyi kadi ilam hikka ɗam min mbiyata komin dañi chance sino ɗam hawrinoye toɓo ɗam bomon wuuro ngo ɗum ko hunde nde laaɓami kadi mi haalniɓe ɗum ko wona goho ko wona ɗiɗi sa wonani e ndiyam noon wonka wawa andude hen par ce que a yiyande ya tan mbiya ko jaam taw musiba mum ne wawi arde ɓuurma doole ɓuurami doole kongolam battidigol ko sikki ala onon keedi min dow min jiiɗi ko ballo min kala foti yettade yetto ɗon ha kala ponnoɗo tinde tina anda oɗon goƴa nanɗo e Padalal wuuro Siré Altambol ko heddi ko mi salminima an Oumar Doro Coumé kadi mboɗo yettuma e ko mbaɗɗa ɗo ko mboɗo jarnoma no fewi e weltaram ne heewi hen no fewi a jarama mbawa mi wadde hen to expliqué tan min mbiyetemi Oumar Yaya Sarr koye gallamen min goni gallamen maayo ko hen min goni kadi ko o galle ko hen jibinami hay batte hande heddaki hen foof maayo nawi ko ɗum tan mbawmi wawde haalande on kadi wona gallamen tan maayo ngo nawi ɗo en kam oɗon gandi ɗo en ɗo joftomi ɗo ko galle Bocar Boubou onne ko hikka yeehi mo huɓere nde fof saami e galleji goɗɗi oɗon gandi ndene meɗen otoji minen kam min kawri kallu mawɗo ko ga en wonno otoji so gummima Matam ko ɗo henna ndewata paya wawde ɗum ɗo fof hande yeehi hay bamulɗe kañumen koye munen bon des fois saha fof hamin guitta ƴiye maayo ɓe hamin gabbina dow ko yurmade tan kono aɗa andi ham so neɗɗo ma hankkadi maayi kono noon ko yurmade sa yi ƴiye ene jalta ene jaaha alay saago kam keɓɓirɗa ɗum battoya ɗum en banggue goɗɗo ko ɗum ɗon kadi min jii hen e waltude nde haadi encore waltude wonde ɗo ene nde somin paabaha hikka no wayni mo wuuri so watti hono noon tan ene wayno kadi koko bonata gati ɗo ɗam ari hikka ɗo ɗam meeɗan arde hay bafe a yaltat suudu ma tan ñeɗa ndiyam e calliginoɗa walla cooɗoɗa ɗum ɗon so watti mo wuuri tan fewani amen l'homme de développement min mbawmi wadde hen tan ko minen suwaɓe wonɓe nder Padalal ɓe association Padalal wonɓe ɗo ɓe wonɓe diaspora en ɓe min mbawa joddade min ƴeewa holno peeje ɗe min mbaɗi nde min mbawi wadde soit min mbaɗa recensement toutes les villageois wonɓe ɗo ene nder wuuro ɓe min ƴeewa no min mbaɗiri pour kam min mbawa sukkude certaine komin mbawi to min mbawi tan kam ko ƴewde ko wayno sahuji en walla goɗɗum e goɗɗum min mbaɗa min bewna kono kam paamon kam autorité ji ɗi hay goto hen ko ɗum waɗi faade ñalawma hande hay goto hen arani ɗo pour wawde yiide probléme Padalal probléme de Dande Maayo min ganda de guuri keddiɗe kono ɗo ene kam hay goto mabɓe natani ɗo hande hamin kuuli hay cukalon amen tokson hande a wawa dawde guesa haqqille ma wawa yeedde puisque aɗa rema haqqille ma enayi suhaɓe ma ene jiime maayo ɗum ɗon vraiment fewani ɗum ɗon vraiment hamin ñaagui laamu ngu nde wallata min e no ɗum ɗo sukkira wuuro ngo ko jogor bonde joni noon komin fewjiɓe pour wonde tout possible nomin
ƴettirta feere hamin ndendita minen koye amen min nawa ɗum ɗo mairie Orkodiéré ɗo bon so tawi mana ganduɗa harma min nayi mairie Orkodiéré so tawi on hokka goɗɗo ha yetti o lamɗo leydi o. caggal ɗum holto ɓe koɗoyta ko less caggal dogol te yimɓe fof nanodiri so ilam ari ha heewi galleji kewɗi hande nen toon e dogol e caggal wuuro ngo ene koɗi hen toon wonno ko paale makkaji waddi laamu ngu ene foti yuritade gueɗe leydi ndi nomin kewi wiide on Sénégal haɗani e Dakaru haɗani e Ndar ɗum ɗo ko hunde fonde heblenede guila e law soko tawi ade waɗi devoir ene foti hebde droit ji muɗum ha yesso ko lawol e WARANGO-TV.